اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط. Ene jeyaa e karaamaaji Allah yiɗi ngol ɗoo laawol. ومن كراماته أن قد ينوب له في هم أصحابه نسر السماوات. Ene jeyaa e karaamaaji Allah rokki ngol ɗoo laawol. So tawii neɗɗo tunngiima e laawol he, yiɗii e wirduuji laawol ngol, gollirii no ngol wiyi nii, kala ko o hafijini e kala haaju mo o dañi, lomtotoo mo heen ko Annabi sallallahu alayhi wa sallam, joyraaɗo dow asmawuuji o. Ko oon lomtotoo mo e duwanaade mo e haaju o, tefande mo to Allah haaju o, haa Allah jaabanoo mo haaju o. Ɗum ko karaama moostiiɗo e almuɓɓe Tijjaani mo ngannduɗaa alaa e so wonaa almuɓɓe Tijjaani. Ɗum ko karaama moostiiɗo e ngol ɗoo laawol. ومن كراماته المختار يحضرنا في السؤل والموت، هذا خير خيرات. Ene jeyaa e karaama Allah rokki ngol ɗoo laawol, Tijjaaniyaajo so waɗaama e rawda muɗum. So tawii waɗaama e rawda muɗum, nokku ɗo waɗaa e rawda mum, o wiyata yo lamnde ɗo, ko Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wonata jooltoowo hujja mum. Ko Nelaaɗo darotoo ene huddondira e maleykaaji poɗɗi lamndaaɗi, ene jaaboo ɗum. Nde noon o zikranno ko Annabi, o juulatno ko e Annabi, ɗum nguurndam makko so maayde makko wonti ko Annabi o darotoo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ko karaama moostiiɗo e ngol ɗoo laawol, so tawii alaa ko laabi goɗɗi. Ene karaama mo Allah rokki ngol ɗoo laawol, almuudo Tijjaani en ko ɓe heeriiɓe men ngol ɗoo laawol. Nokku lelneede ɓe rawda maɓɓe, no ɓe lelira fof, ko noon ɓe cuutetee, ɓe nawee to barda, ɓe ɓenninee, ɓe nawee to aalamu suuɗi, tawa e huunde alaa ko yiɗi. Oo ɗoo karaama Allah ene rokki ɗum laawol ngol, tawi yiitetaake e laabi goɗɗi. Ene jeyaa e karaama mo Allah feccani ngol ɗoo laawol, tawi karaama o yiitetaake e laabi goɗɗi. Oo ɗoo almuudo Tijjaaniyanke, so o jooɗiima, omo hucciti funnaange, Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam e ceerno o, Cheikhu Tijjaani radiyallahu taala anhu, e khulafaa'ul arba'at, fof ene ngara ene tawee jonnde nde ene njooddoo e makko. Ɗum ko karaama mo Allah rokki ngol ɗoo laawol. Ceerno o wii wattande haala mum, من غاص في بحره علما ومعرفة يروم عوما فلا يرضى لغاياته. Ngoo maayo ngo Allah rokki Seexu Tijjaani ko faati e karaamaaji. So tawii almuudo mutii e ngoo ɗoo maayo, ene haala maarifaaji ɗi Allah rokki Seexu Tijjaani, maarifaaji ɗi Allah waɗi e laawol Seexu Tijjaani. Ene haala karaamaaji moostiiɗi e nder oo ɗoo ceerno, e karaamaaji moostiiɗi e laawol oo ɗoo ceerno, e karaamaaji moostiiɗi e hohooɓe ngol ɗoo laawol, e karaamaaji moostiiɗi e almuɓɓe ngol ɗoo laawol. So tawii neɗɗo wii ko ene lummboo e ngoon maayo, o dañataa ko tawi, o dañataa ɗum nde ɗo jooɗi. فلا يرضى لغاياته.